ɓiɓɓe leñolam mo yiɗi heɓde galle taw ko mahaɗo ha pari walla so tawi ko terrain cohluɗa jokkodiri e agence immobiliére Piindi gonɗo ɗo e Mariste Sara Burios Doore mo yiɗi heɓde noddirguel mabɓe mbatta ko 33 832 15 63 walla mbaɗa 77 515 62 74 agence Piindi ko ɗo woni e Mariste kono joɗorguel mabɓe nan ɗo to Pikine hedde arène national mo yiɗi heɓde noddirguel ɓen ɗon mbatta ko 33 834 01 42 agence Piindi caɗele meɗen gasi. Bandiraɓe établissement galle golle addani en kafe galle poobar debbo kaani debbo kafe galle ko kafe caytaɗe labde belɗe yarde kadi ina hoyi e ɓernde poobar debbo ina safi e barme te ala hay rewam gootam kaani debbo ina wele ndefu te ina ferna ɓernde e bandiraɓe son jiɗi heɓde galle golle bisimilla mon adresse ko goto Pikine Icotaf ɗo e Texaco galle golle galle weli. Tan bernani wala no pinane tan minan bimi immo da jodda jewten ko dum bimi emo non jidirda bismillah suko jignaado ma wi ma wat e gon a fawta hen kongol goto a immoto mbada ko wi ma ko waye an kala kongol immingol tan hada jogi hen kongol gol beydata hen e ko mutti man o afawani dum don diba baba mun needi makko ni no neiri kam wana ko non o neirma yero ko bamma wana gida fota halde kongol jaboda do mi halani hada lappondiram hodo bawda dum no wala kan fiya mama bino yom jogi sawru mi wara sawru no timol en juuj gob taro Dakar do yitere fuɗɗi ha do yitere arti a meeda nende lappudo bamma walla yummo e ko addi don bone jidme ko ya wax ay sika wax laaki ko barowo ka ko wona do tan mo fiya mi hade mi yaade beddo hay beddo hade mi yaade mais suko wima jodi jodda suko wima ya njaha mi fijoyta jodi mi fijoyta accu mi da hala hada kam jaabo uddu hunu ko mako jinmi ko ya hetto mi suko wima accu ngacca suko wima wan mbada suko wima jodo jodda suko wima immoda min yummaw ko non gurdumi makko suko wi kam yah mi yah suko wi kam jodo mi jodo kala ko wi kam wat ko dum badani donc jinmi ko wona ne ngartira hakkille mawo an bamma ni hentene yettire tere homo foti wallude mo e aduna an oloka bajjel gotel gori a wona dido a wona tat an olo min jañ han o wadi retret an foti immade bonda tumma jaggirana dum e nder galle way nyande fof suko wiima kongol jaaboda dum suko hadima cialoda dum wona bade neddo modjo dum wona bade dimo te an rimbe dido jibinma wadde an dima ko tan wadima so mi sañino non ma artira hakkille ma o gonane ay sika warani ko kirso ma e galle o wa hirtidem baba wa fiidem de o wa fiidem joni joni ko mawde kilifaade fore makko doole ala ko ko budem joni do fiyem tan weftordi
ngene wona do fiyo kambi do o fiyam bang fi mom gop iska hada andi suko neddo hawrati hen ko kirsowom wa hippide hoɗo meɗɗa yiide neɗɗo bamma ko lappa ɗum walla yumma o yopto kala kawriɗɗo hen o fiyete ha maya ɗum woni Dakar ɗum woodi ɗo e Dakar mi haalanma hande ko wayno leydi an gaɗa mamam ko wiyo ɗum non mbaɗen mamam honko woni ɗo mo yama o fiya ma he suko miɗa haaldama a hettotomi a nani ko kalanmami ko an ɓurti wayi yaw an woni homo an jibine amen walla ko minen jibinma an jibine amen walla ko minen jibinma ko ɗum jiɗmi yo laaɓ onon jibinam joni noon yo wayru wayrade han bamma haalanma konngol pawta hen konngol eyyi joni ma mbaɗ ɗum sabanu wone ma mbaɗ ɗum to haali joni mi e wona sababune am ko sababune bamma e sababune am fof mbatta ko minen ɗiɗo jibinma ma waɗ ɗum joni ma waɗ ɗum soko wima wat soko wima accu soko wima jooɗo wallahi lazim ko fittanam ndu jeeyanmami mi wati ɗum e jomiraɗo wima eyyi ma waɗ ɗum joni ma waɗ ɗum sababune mon joni wonta waddude saabu an mi ƴewtandima ni a anda ni an ni tan ganduɗa Mamadou oto wutte yam corkiki Mamadou waɗa yafa Mamadou mboɗo haalde ma aɗa Mamadou komi korde yafude Mamadou ko inde nde laaɗo mbaɗa anda ɗum ɗon ko yimɓe korko mo goni noon mais baba jaafoɗa mais ko yimɓe korko goni mi wiwami jaafoɗa oto wiyami jaafoɗa par ce que ɗum ɗo an e hoorema an en tant que mbi julɗo an foti hersinde ɗum hoorema huɓa hay so taw aɗa simmo a wawa hoorde peut être ka ñakkude joom peut être so taw hay so taw a ñakki joom poɗɗa ko suuɗade Mamadou oto wulle yam curkiki Mamadou hay so taw wona julɗo kam mbawa gacca haqqille julɓe ɓe kam non mi mboɗa andi ka julɗo kono julɗo e dow inde tan tagani wonde neɗɗo wonde julɗo aɗa jogade inde julɗo tagani wonde neɗɗo julɗo holko tagat neɗɗo wonde ko tagata neɗɗo wonde julɗo jogade bernde lamde e kette kadi ko Allah wi ko aɗa waɗa so lewru korko yoni aɗa waɗa ɗo en aɗa andi jama nan noddi no paami ko jama an paɗa ko sodoyde cigarette non a faami ɗum kadi yaɗani e korko ñanden mi dugdi garɗa gallam gadduɗa ɗon cigarette mbimami watta ɗum accepté Mamadou min aɗa wawi sa welama mi jettoɗa kam ha sa welama kadi mbiya kam pisse mbiya kam merde dégage ka babam non babam kono gonmi ko haalantumami ko ko ɗum woni nafoore ma hande ko ɗum woni nafoore ma janggo baba eyyi jaafoɗa ko oui ay bajoli ma kewɗi kalta ɗo aɗa waajo yimɓe adoro galle ma ɗo wona galle ma heccange mi ari galle ma a haali mi yalti ɗo noon ko bedda so haala heewi mboɗo me dow ma ay min wona sukaɓe natoɓe galle ma ɗumina ɗum de saɗa jogui kadi yaha jaa haaju ma jaafoɗa quoi min wajoji ma ɗi ne soofi mbaɗam ni heewi haala waɗa Mamadou min a wawanimi Mamadou min a wawanimi an kam Samba mbaɗa waɗa cofe tan nanguma e duusi o cofe kay waɗen koye sobe bari Bari, sada salligino holto puɗɗirta kine puɗɗirtoɗa holɗum wiɗa kine puɗɗirtoɗa salligade an Samba an kam an hay kuɗiɗo ladde semore ma an anda hay derde woɗi hoorema dayde ma waɗimo dayde tan gona an ni tan hay neɗɗo tekkere ɓuurma saɗa salligino a wufjat haɗama wadde haydara a wufjat sa fari mbaɗa lawƴa juuɗe ma laabi tati après sa fari wufjoɗa laabi tati kadi sa fari mbaɗa kine ma puɗɗoɗa sulmade laabi tati puɗɗoɗa e juuɗe ɗe après sa fari juuɗe ɗe gara e hoore noppi après koyɗe asa fuɗɗomi jeew
bidaa mi waɗi o ɗum ɗo eyi bisimillahi ji battani hay neɗɗo sino maaya kay fuɗɗoto ko bisimillahi a meeɗi yiide julɗo nde waɗa hunde taw fuddaki bisimilla bisimilla eyi eyi lawdi juuɗe ma laabi tati goo ɗiɗi tati aji wufjo wufjo on premier ndiyam o premier ndiyam o mo yirda nande sukuru ma ko to kirim a feni kali ko birin mi ñaare biyam fi feni baba a yali ndiyam mo dafti mi do dunyo on ko jaddi da do ko tuti bi a yati non a wadi trompe baba a wadi trompe e sa vita wa wadi trompe mi ko ma ko punia ha mu kiri ndiyam an sama ko ni woni korka ma ha kiri ndiyam de kunci jokkumi jeew yo yag yo rewdo yo yag yomi jeew yaltin got yaltin yo yag pi at kinen wey fate kin wey go debi tat sulmo laabi tati sulmo kadi e so mbaɗɗa lootaade noon sulmo mbiman at jumuma ñaam eyi laabi tati ñaama laabi tati mbaɗa laabi ɗiɗi an samba an kam waɗi fuddit min eyi eyi wufjo yirgil juppa dey jup a feni min fawata di a feni wona ɗum hukiri a feni a feni samba baram wallahi mu kiri baba mu kiri wufjo mi jeeya wufjo mi jeeya so taw ma ndiyam nam yaltu wol yatta wufjo yaltin pi ñaw continue dere aci laabi tati kinan ay kinan sulmu ay sulmu juuli ñaam yo yaam laabi tati juuli ñaam ay laabi tati kadi juuli nan eyi hoore faati hoore eyi gotol noppi ɗi gotol koyngal ñaama giɗiɗa nan ñaama mi ko ñaama sama ñaam ko ñaama ni koyngal ñaam ko o woni ñaama baba kapade mi yob waɗa wujo adde mi woni ñaama fi min fuuji eyi continue